Tallahi woni wallahi woni kasiru ndere billahi woni tallahi woni wallahi woni kasiru ndere alhamdulillah tata ko windere bandiraɓe amtuɓe yebde a yawa habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja Abdoullahi kami Aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katu kange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam ko noon en calmini khalifaɓe diine tuggude galle Cheikh Omarul Foutiyou Tall galle Alhaji Malick Sy galle Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul galle Maulana Cheikh Ibrahim Limamullahi nani Yoff Boukounta nana Ndiassane galle Alhaji Mamadou Saydou Ba Madina Gounass kono tan mbiyen khalifaɓe diine e khalifaɓe aada ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle o walla mbiyen Pindi TV tuggude baba Abou Hafsatou Coumba Hamme ha yetti Dawoudou Gueddaɗo e waɗoɓe feere ha jeeɓeɗen kamɓe kala en calmini yewtere men holmbo woni an tawa ko tongode capanɗe 86 e nder lewru teddudu woni lewru korko ɗum noon ko weltade kadi ni hande e jaɓɓade hoɓɓe tedduɓe omo ganduɗa ko ceerno Aliou Boubacara Ba yantude ɓe ɓe ganduɗa ko awluɓe annabi Amiru Dem kono kadi ne waɗi sukaɓe ɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe ɓe gondi ɗo e nder ndeɗo yewtere witede holmbo woni an joni joni o en mbi Amiru omo ganduɗa ko Dem yantude omo ganduɗa ko ceerno Amadou haade nden en tottat tawde ne waɗi sukaɓe ɓe ganduɗa ko ɓen jangganto en Qur'ana Amadou Mamadou Sow ko goto e almuɓe ceerno Aliou Boubacar ko kanko jangganata en joni Qur'ana assalamu aleykum ceerno Amadou Sow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ceerno Aliou assalamu aleykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته باموت سلمتama جورama ɗum noon en jawtate awluɓe annabi assalamu aleykum Amirou وعليكم السلام
non min jiɗi calminirona men ko daade ɗe sagganten ko daade ɗe min cohli eyi habara heɓlidente mum moni kala yo happuñiwa mum mema hande leydi mum ndu suudu allah habara heɓlidente mum moni kala yo happuñiwa mum mema hande leydi mum ndu suudu allah heferɓe fo hande ene beltori bañiwa noɓo yaatori noɓo yetinoɓa habbi ndu suudu allah jettaba jusituri ko muhammadu baɗuturi koye maɓɓe ɓe jaagori ɓe cooyi allah jettaba jusituri ko muhammad baɗuturi koye maɓɓe ɓe jaagori ɓe cooyi allah mama sayba ene laaɓi ɗum soyata o wino dutte ko onon poolata anɓe allah sabu nuuru gonɗo e ma ene jalba e jowtiide ma allahu woni bal wallima rahman billahi woni tallahi woni wallahi woni kasinru win billahi woni tallahi woni wallahi woni kasirru windere billahi woni tallahi woni wallahi woni kasirru windere billahi woni tallahi woni wallahi woni kasirru windere alhamdu mboɗo yetata ko windere ɓeɗe jara ahmadu cuɓaɗo jom billahi woni tallahi woni wallahi woni kasirru windere alhamdu mboɗo yetata ko windere ɓeɗe jara ahmadu cuɓaɗo jom billahi woni tallahi woni wallahi woni kasirru windere muzambilu yasin mudasiru allahu labima karmude billahi woni tallahi woni wallahi woni kasirru windere nanu gogal gonɗuɗo dendiɗo moƴere konuru jomen kolasi windere billahi woni tallahi woni wallahi woni kasirru windere nan goga gonɗuɗo dendiɗo moƴere konuru jomen kolasi windere billahi woni tallahi woni wallahi woni kasirru windere kala julɗo jaɗɗoma mematamo tampere gaño maɗa ɓoreta ko e fetere billahi woni wallahi woni tallahi woni kasirru annabi windere men kala julɗo jaɗɗoma mematamo tampere gaño maɗa ɓoreta ko e fetere billahi woni tallahi woni wallahi woni kasirru windere aminata jibima ɗon aadi moƴere billahi woni wonande deftere on jarama ɗum noon on jarama no feewi momin garto e moon dottoten koye ceerno aliou ɗi tawno ko hojomaji tan ɗum waɗi ɗum beele emin mbawi andude hol gonɗo ceerno aliou holɗo ceerno aliou janggue qouran yeɓoɓe ayaw habdude Pinde TV paami ko ceerno tigui beele emin mbawi andude holɗo jeyɗa e holɗo jangguɗa qouran machallahu bamode walla mi wima baba caggal nde calminmami gongol calminmi kadi hilifaɓe galle o musidɗo meɗen Abou Samba Diop ko noonne kadi kilifa mawɗo o Dawouda Dia wondude Layɗa Diath e cameraman uji ɗi kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama e kadi yimoɓe annabi ɓe ceerno Deme wondiɓe ma calmini sukaɓe ɓe e wallahi namdal ngal de bammodi ngal sattingal sattani nde wonno fawi koye ta o
o ko Aliou Boubacar wiyete walla Aliou Harouna Ba jeyaɗo ɗo wiyetede école tareji jibinaɗo hitande ujunere e capanɗe jeenayyi hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e janggi Qur'ana noon koye nokkuji limtinɗi kono noon eɗen mbawi hen suɓade e nokkuji ɗi ganduɗa ina mbaɗi daawe e ngol ɗon janggugol te ina kadi teskini ko adi fof windani men bakatani meɗen ceerno Abdoul Belel yo Allah yurmo yaforum hara ɗum aljanna koye makko kadi jokkuɗen ko ɓuuri ko hen hewde koye makko timminɗen alluwal men gadanal ha ɓamtuɗen ɗimmal kono tan noon keɓɗen rende Qur'ana koto ceerno Koddo Diop to Mauritanie to wiyete Mbagne hawri événement o ɗi gartuɗen leydi men Sénégal événement Mauritanie Sénégal timminɗen Qur'ana noon keɓɗen ijase koye ceerno Ma Diakhaté Ka kanko ne yo Allah yurmo yafomo kanko e dendagal maɓe julɓe foof kono e nder ɗeɗo daaye foof noon ina jogui ko battini e nder jangdam ko ganduɗa ko wiyete ko makharijul huruf woni celluko alquran ɗum noon waɗi ɗum e am ko babam ganduɗa ko ceerno Madane Demba kanko ne yo weelo Allah wone makko e mbo liggi ko heewi e batte jangguin mbo gonmi o e dow muɗum e tonggol ɗum noon en jetti bandiraɓe ɓe kalɗa ɗo kadi ni gila ceerno Abdoul Belel en calmini waɓeno ceerno Saydou Nour en Cheikh Oumar en calminiɓe kalɗa kadi ceerno Ma Diakhaté Ka ko ɗon calminten kadi waɓeno ceerno Malick Bakoum en ceerno Demba Thiam en ceerno Abou Mamadou Ali en ceerno Abou Ba Guendar ceerno kadi Abou Diallo Guendar ceerno Abou Abdoulaye ko noon ko wona ko ɗum so tawi en duttoto seeɗa gasnuɗa ko Fouta e garagal ma e kesam ma ko woni duuɗi kese ɗe wiyete ko dara moderne ɗon mbaɗaɗa wawi duttinade ɗon seeɗa inchallahu ma en coftegal ɗo namnal caggal nde gasnuɗen Fouta ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati jaaɗen jokkoyɗen ko Charia ɗo darɗo ceerno Ndiaye Dukke en mbaɗi ɗon duuɓi 4 caggal muɗum garɗen Dakar e yidde humpitade kesam hesmago jangguin gonaɗo e dow muɗum tawi woni sababu muɗum ko enen nannode musidɗo meɗen ene wiya Mahmoudou Bousso mo ganduɗa hande ko kubeeri e nder jangguinoɓe Qur'ana e concours jahowo hande Sénégal concours national o ko kanko woni ñawowo concours o en calminimo kanko en juurimamo garɗen ɗo jiɗɗen jokkodirde e makko machallahu musidɗo goto ene wiye Mamoudou Ly woni sababu ha jokkodirɗen e makko on saaha gandidirɗimo wo ceerno Abdoul kadi ceerno Abdoul ƴetti men kadi resdimo kanko Mahmoudou Bousso jiɗɗen noon humpitade duuɗi kesam hesamago woni dara moderne jaaɗen toon jangguinoyde gonɗen toon duuɓi 2 eɗen jangguina eɗen jooɓe kono noon eɗen janggana janguirte min mbaɗore hebla duuɓi 2 timmuɗi duuɓi 2 pawɗi lebbi 2 machallahu nde min jalti toon noon e hitande ujunnaji 2 e 1 ko nden puɗɗiɗen duɗal meɗen ngal jeyanɗen hoore meɗen ene wiye duɗal imam Qaloun li tahfid al Qur'an al Karim firtiɗo e nder koye aɗa jeeya adi wonde duɗal jangugal e zaman eyyi ko noon wori ba moodi ɓayde ko an namni e nder décole ko tinɗen ko enen gadi uddidde duɗal jadugal e zaman duɗal internat rewi hen musidɗo meɗen ceerno Ousmane Mamadou calmini ceerno Ousmane kanko ne woni concours e suka makko nen hen yo Allah rokkumbo woni e rewi hen ceerno Bayla Ba e mine Bayla ko Dakar min goni ceerno Ousmane ko Mbour woni caggal muɗum mi suwa tinde taw décole naji goɗɗo baɗɗo internat Qur'anul Karim en calminiri ɗon ceerno Abdoulaye en ceerno Boubacar Diallo Boubacar Abdoulaye en calmini ɗum kadi ko wona ko ɗum hande oɗo saaha beela ina weeɓi ha ɓurti batte jangguin o won wiyoɓe sahaɓe mbiya fototode ko ɓurno wadde jangde kono ga mataw ɓe mbiyata kono weeɓi ɗum mataw aɗa wawi min jabade sono weeɓi walla weeɓani eyyi machallahu Qur'ana kam télépiɗi TV yewtere meɗen hombo woni an Qur'ana ala ko weeɓi hen ko heddi jamanu yahata kono ɓeydo moyen ji ne ɓeydo ene ɓeydo hoytude kono noon Qur'ana ala ko weeɓi hen no gueɗe goɗɗe ɗe mbeɓiri joni ni tawi ina cattuno ko noon Qur'ana kayne hoybiri joni tawi ina ɓurno sattude kono noon machallahu han koko satti e kala ka waɗani hen tampere ma a waɗani hen karallagal ma a waɗani hen ƴoƴakagal ma pour daña ko jiɗɗa ko hen weeɓani
ɗum wadde daara to beela ko ina waɗi kadi kayitaji ɗi namneɗa ha mbawa ɗum wadde walla nde mbaɗɗa nde heblo ko kadi kaljiɗɗa ko hanti timmi tan ko sohlano ko a ƴewama ha anda a waɗi duɗal ala kayitaji ɗi poɗɗa wadde e batte wadde daara mo ganduɗa duɗal jaadugal e jamanu ɗum ɗon ko ɓuuri ko namnade ko etade jogade jangde yaadude e majjum mbawa ko wiyete ko makharijul huruf ganda kadi lelgo ngo juɓɓude ni saabu sa rewani hen beele mbiyeɗa cukalel ina wawi windude ndeɗo windande ɗum a ɗeɓata ɗum famde so wona ndewa hen ɗum woni heblo ɓurgo ngo sattude batte kayitaji ɗi noon hande ko jamanu kayitaji kala uddere duɗal muɗum hayso wona duɗal jaadugal e jamanu hande laamu koko namni wadde kayitaji sa waɗani kayitaji duɗal ma heptintake te so duɗal ma heptinaka kadi janggo e jaam kadi kala ko kewruma hen way kono ko a waɗi ka yamiraka ko noon jamanu addiri joni kono noon firtani kam alay saago sa aɗa huɓɓa duɗal ma mbaɗa kayitaji ɗi kono kodi cohlaɗi e nder hen noon ɗo batte duɗe ɗe ina teska hen comme sukaɓe ɗo o ɓuura an ɓe janggi o ko ɓuura an celluɗo enen kam mataw ko eɗen joori guiti tan seeɗa ko onon mbawi wiide ne selli minen min mbawi wiide ne selli kono ina weeli kam min mbawi wiide kono weeli ɗo batte jangguinde nden yiyeteno ko neɗɗo ma wona mawɗo seeɗa wiye ɓaari walla ko way noon kono ɓeɗo sukaɓe ɓuura an janggi o ina sattuno beela kamɓe ɓe jangga haaɓe ɓaara walla ɓe ndenat tan eyyi kamɓe machallahu eɓe jangga haaɓe ɓaara heddi koko mbiɗen ko cattugol ngol ne gueɗe keddiɗe mbiɓirni ko noon tan ɗum ɗo kadi weeɓiɗi e misal a yi hande nden neɗɗo yaaha wona gorko mawɗo sagata mawɗo fuɗɗo wadde bakka kono joni a yiyat cukalel tuksel sa yiyama bakka waɗat ɗum jafuma ha no feewi ko gueɗe ɗe goni beɗɗe aduna he joni e fannuji ɗi foof ko amma batte duuɗe kesam hesamago sukaɓe ɓe eɓe mbawa hijju eɓe jofno eɓe ndena eɓe ɓaara te kadi machallahu bawgol ngol ganduɗa ko bawgol baɗgol fayida kala ɓe ganduɗa tan aɗa ñiŋa bawgol mabɓe firtiki gueɗe ɗiɗi a humpitaki walla taw wonko woni ma goɗɗum ko wona ko jiɗɗa ko haalde saabu kala ɓe ganduɗa aɗa janggina ɗeɗo duuɗe so tawi wona ɗon janggonoɗa hay sukaɓe maɓe aɗa reno ɗumen eyyi tawi wona noon janguirnoɗa hay an ceernajo aɗa reno sukaɓe ɓe janguinɗa e ndiɗo mbaadi sababude kamen ɓuuri humpitade deftere nde ɓuuri kadi teskoye kewɗe e nder deftere nde ko mbawa ko dal celluka inchallah firti to batte kadi hol caɗele ɗe ɓurɗa teskade hen so tawi waɗi caɗele to batte jangde nde eyyi duuɗe ɗe kam mbamode babba caɗele gasata hen ha tengti noon e duuɗe men enen ɓe ganduɗa ko joni nataten hen nde wonno neɗɗo o sa wiyama ya jogo ɗum tan jamma e ñalawma ɗum ɗon ko golle namni ñamdu mum yardu mum lelde muɗum guppol muɗum ɗum namni ko golle tigui rigui golle jaaduɗe baɗal ɗum noon so tawi ka puɗɗotoɗo walla a dañani ɓe ganduɗa ina duysuma ina waɗa caɗele duysugol ngol noon ko jomumen etade tottude jangguinoɓe ɓe kooliɓe sukaɓe mbawa jangguinde mbadda hen kadi ko foti ko waddede saabu suka o tan ko ñamata ko walla ko yarata ko jogate ko tan ɗum ɗon ko caɗe ala ka haali noon deftere Allah teddude nde mbatta nde e hoore muɗum ala ka haali ni heddi e gaynaka ka ɗum woni caɗele ɓurɗe mawnude ɗe ko moyen o eyyi no batti laamuji ɗi en jii laamuji ɗi beela ne jiiɗi duɗe ɗe laamu ɗi beela ne jeeƴi on beele laamu o beela ne yeeƴi on beele ne yeeƴi min eyyi machallah eyyi laamude ina yeeƴi kono jeeƴugol ngol noon laamu yiyani hen walla ba muɗum e jeeƴugol ngol aɗa andi saɗa yeeƴo a yiyani walla ba ma jeeƴugol ma woɗɗani woni yiyani walla woni a yeeƴaki ha mbaɗɗani yani walla ba muɗum eyyi heddi noon maka eto yeeƴade eyyi kadi jeeƴugol ngol kadi jogui koɗo ɓe payugol ɓe payugol koye laabi ɗi ganduɗa ko ɗon ndewata an e kayitaji ma ha jottoɗa toon ɗum kadi sa rewi ɗum ina jokko dumunno juuɗɗo mo ganduɗa haɗama yettade toon no heewi caɗele seeɗa eyyi firti ko yeeƴaki eɗen jiiɗi hay soɓe jeeƴotono yoɓe ɓeydu jeeƴugol ina woodi noon ɓe ganduɗa machallahu ko almuɓɓe e nder leydi ndi jiɗɓe qur'ana yiɗɓe jangde ɓe ganduɗa ina mbaɗi doole mumen sa fof potta hen mo ganduɗa ina wawi duusudema duɗal ma guila e koɗki ma ha e jangguingol ma e ko nandi hen ɗum kam gasata e Sénégal ko noon tigui sukaɓe ene foti duuɓi dañata gam wawde arde janggude ina waɗi tan ɗo dotta ɗiɗo duuɓi jomum en natirata janggude walla ko eyyi ne waɗi ɗo dotta ɗo woni cukalel nguel yo nguel eta wawande hoore maggel farillaji maggel aɗa andi tagore Allah nde koko lutoniri
hayal suko ma ganduɗa dañi duuɓi nayyi Allah rokko ɗum ƴiya rokko ɗum sembe rokko ɗum haqilantagal jeyadande duuɓi jeegom taw ko heewi wawana hoore mum kadi ala on ɗon sembe cukalel ngel so ngel jogui sembe ngel yewti duuɓi 5 on saaha ɓayre tan engel wawi heblude hoore maggel engel wawi haalde ha laaɓa engel wawi nadde duɗe he ɗum noon ko noon mbatten joni joni en durtoto to sukaɓeɓe totten joni janggana en Qur'an ko Amadou Abdoulaye Sow ko on jangganta en Qur'an joni joni ko on jangganta en Qur'an joni joni so gena haadi Amadou Abdoulaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم yeɓoɓe ayaw haɓɓude Pire TV nde tawno koye lewru teddul wona haade men ruttade ceerno Aliou Boubacar bisimillah له المقامات عند الله لم يرها أحد سوى المصطفى خير البريات ceerno Seck Dungawi لو أن رب الورى سر طريق أرى لصابق مغزه سبق النجيبات سيخي هو الشمس وسياق كواكبها يذيرن أنوارها وسط جنات من آس في أثري ما كان تابعه فوده خاب من ربه العبادات ceerno Seck Dungawi لو أن رب الورى سر الطريق لصابه مغزه سبق النجيبات ورد كريم عزيز نافع ثقة سبيل وصل إلى كل الفتوحات وكم مواهب يؤتيها مؤجلة للخلق من أجل رب السماوات بدن لمؤمن سيختجال أول المريدين والأولاد وابنهم دمان خير الورى فيهم وزوجات إن لم يكن منهم بغض لسيدنا أجارنا ربنا من بغض سادات إذ بغضهم يغلط الإنسان في صدر فارزق لنا حبهم يا ذا الوجودات كل الطريق قد كانت موصلة أربابها ربهم رب السماوات ceerno Seck Dungawi Tijaani Saazali Jeylaani wa gayruhum
داود وزبه ورد السادات on jarama no feewi mbeɗa andi ko ɗon mbaynorto ɗon walla hay son arto keddoɗen ko hojomaji sabu eɗen jiiɗi fawde ceerno Aliou namnaji no wurdiri e oɗo mboros bondu kanko wonde joguiɗo ɗuɗal mum holno gurdirɗa e oɗo mboros bondu machallah jarama bamodi eyyi mboros o de o wurda tan kono leñol ngol foof no wurdirni hen walla no leydi ni wurdirni hen tan ko ɓittede e caɗele e rento ha tengti noon ɓe ganduɗa Allah ina resuma ɓesguji te ɓesguji kadi ko ɓesguji maɗa kono ko ɓesguji janani e guilay laaɓal mumen hay curgol mumen wota jaltu e surde woɓɓe kadi wota jillodir e mumen ɗum kam ko caɗele mawɗe kadi rento mawɗo machallah toon tan noon Allah e wonde moƴƴo nani sippiri hen hakke bawɗe meɗen en jawti sappo korko gadani eɗen peewi e nogas cakkotiɗi hol wasiya mo mbawɗa min hen haalande kalana yeɓoɓe Ayaw Hamdou Bine TV e machallah wasiya o tan ko enen foof yo Allah rokku men tinnaɗe e korka meɗen kadi Allah rokka meɗen korka men wasa wonde heege e ɗom ko wonirta noon ko rentade woni e gueɗe e toppitade woni e gueɗe annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi man lam yada qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada taamuhu wa sharabuh kala mo ganduɗa korka ma ko haɗanima haalde ko boni haɗanima wadde ko boni Allah subhanahu wa taala wi sohlani heege ma gue e ɗomka ma ka saabu ko ɗum woni ko joguiɗa e korka ma hen ɗum noon yo Allah rokku men tongade tongoɗen e ɓerɗe meɗen tongoɗen e terɗe meɗen beele Allah ina suɓana men baraji kewɗi e korka meɗen kalana min holɗo taweteɗa e yiɗɓe jangguinde sukaɓe mumen so jiiɗi heɓdemo holɗo keɓatmo e ñiɓirde nde de hannde o saaha ko Darou Thioub wiyete Darou Thioub noon jeeya koye commune de Diakhay département de Rufisque région de Dakar eyyi inchallah ko ɗon gonɗen ko ɗon jangguinten ko ɗon kadi ndesnoɗen wonde teddole guilay ardade jumaji e ardade ngal gardiɗen ngal e koddigal kadi moƴƴal kadi en calmini dendagal Darou Thioub naɓe en jettiɓe en jarniɓe guila garɗen o ɓe jaɓɓimen kadi machallah ko ɓeydare tan jiiɗen e koddigal men e mabɓe e koto Darou Thioub ɗo gonɗen beelan woni tonggode ma tan ne mbawɗa kala mo jiɗɗo jangguinde ɓiyum aɗa wawi haalde tan tonggode nde kadi ne eyyi machallah tonggode de kam kono no enen fof no jogoriɗen ni tan kadi woni kadi tonggode daara o woni 77 576 28 99 walla 77 955 21 40 ɗum noon en tottata mo ganduɗa ko Amadou Ousmane Amadou Mamadou o jangga Qur'an udden أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة
عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ceerno e waynoto ما شاء الله en baynima galle o fof galle mo ganduɗa wiyete ko Pidi TV en baynima hilifaɓe ɓe en jafnimaɓe kadi e ɓettude waktu o ko yiɗano haalede ko ne heewi kono ko ɗum waktu o namni min jetti bamodi machallahu min ñaganama Allah cellal kadi nde Allah nawrata émission o yeesa nawra kadi galle o fof yeesa kala liggotoɗo ɗo kadi yo yii hen hoore muɗum darnuɗo galle o kadi yo yii ko ɓuuri jorto ko wanno sababu o darna galle o ha tengti leñol ngol fof en calmini awluɓe annabi sallallah alih w sallam en calmini technicien ji ɗi assalamu aleykum wa rahmatullah awluɓe annabi sallallah alih w sallam on mbayni ma calmina abdoulahi ba jaala leñol sababu makko waɗi en ko haali ko musidɓe no feewi ine kadi waɗo ko musidɗan e Kirexas inen gonɗo to Fuuta to kadi ngari ga e Dakar ga kadi min kawri ga e kalannoɗum ɓe kankone kadi o gandinani ɗum ɗo jaɓanen korkaji jaɓanen dendagal nde men Allah fof calmini min juurima Allah jarama on jarama yeɓannoɓe ayawa habrirde Pindi TV jaafoɗon koko jubba tan kadi ko jubba ko kadi ko jubbande welde saabu tawi ganda baɗa ni jangguinowo baɗo ni so neɗɗo dañi ɗum ina hani ko waktuji ɗiɗi dañata kono noon koɗo batti jeeɓini ndi kadi ɗum woodi ko hiisa ko ɗum noon eɗen mbi bandiraɓe kadi ni jokkon e yebde télé moon mbaɗon abonné e Wasi TV ɗum noon ko télé kadi garɗe ina gaare zaman télé ɗe ganduɗa kala ko sohla e nder zaman o e pulagu sukuli eɗen jogui ɗum hannde nanɗo e Pindi TV ɗum noon mbaɗon abonné Kadijo Cofel Dieng mbo waalo Fendo yantude Mamoudou Touré toon to Amérique ceerno Aliou Ka ɓeɗo ko wiɓe kayenne ina cabbi tan wadde abonné joni joni naata e télé ɗe hannirta ni tonggode men capanɗe 6 ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo hawrude welede guena Allah jarama on jarama jokkone yebɓe télé wallahi woni